jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bisimilla mon e robinde jayneji hannde ene hawri e alkamisa capantati e goo lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati joni joni garen e hello yañade e nder ɗiɗon jayneji. puɗɗore ɗen jayde le soleil jayde gendiri nde kamɓe noon ɓe garti koye alhaali e ngun batu jagorɗe e wanngu hanki toon to galle lamorgo to konnguɗi hoorejo leydi ndi fewde tigui rigui e ko ganduɗa kay woni e laamu ngu wonde e siftinordeɓe gueɗe ɗe ganduɗa kay ko keñoraɗe e gonɗe ɗo henne taw ko golle tigui rigui poɗɗe waɗede no hanniri ni ɓe mbi ko action gouvernementale les priorités rappelé Macky Sall noon siftoniri ɓen ɓe ganduɗa kay ko laamu ngu gueɗe ɗe ganduɗa taw ko keñorade. Garen e jayde les échos noon ɓe gari ko toon to maggal Touba ɗum noon koto banggue autorité ji ɗi noon kolliti e jiiɗi ko e oɗo maggal ko beele ne wona zéro accident ha eni omo ganduɗa ko Cheikh Oumar Gaye ko ñum kay ko DG to banggue ANASER o holliti gueɗe kewɗe te ko fate oɗon fannu ha ni gammu o e wondude e maggal o hollitine kadi ɗiɗo mesure aji kesiɗi ɓe mbaɗi wasde dogde ɗum ko ganduɗa kay woni e jammago usti ɗum ko ganduɗa woni accident ji kewɗi ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ene tawe e nder hello jeetati e nder ndeɗon jayde e les échos e goɗɗum ko tawete e nder mayre kadi ko alhaali kay hoorejo leydi ndi président Macky Sall e hucciddemo tigui rigui no mbiruɗen ni e jagorɗe ɗe e andindeɓe tigui yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe e golle ɗo e haade e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya. Garen e jayde direct news ha joni koto Touba tigui rigui nde heddi kayre kay nde ari e alhaali ɗum ko ganduɗa woni Touba no mahirani guiley e ɗum ko ganduɗa woni e Serigne Touba ha fayama ñalawma hande o nde ari hen e hello tati ɓe kolliti hay so tawi waɗino sahaji ni wonko fuɗɗino wiide ne tufnino Touba to banggue dawrugol kono ha joni de haaɓe mbaɗi maintenir e heddade e gon mango no Touba no mahirani goɗɗum koɓe gari e kamɓe jaynankoɓe direct news ɓe garti e alhaali kay ɗum ko ganduɗa woni ko laamu Macky Sall waɗi ɗo hen e Touba walla ni réalisation ngaji ɗi ganduɗa kay ene tawe e toon to Touba ɗum koye sang laamu Macky Sall ɓe limti hen ko heewi. Garen e jayde e li quotidien noon kañum tigui ari ko tongude ɗum ko ganduɗa woni e koppereje ɗe ganduɗa mbaɗama toon to Touba guila 2012 ha wiyanma ñalawma hande o walla mbiyen ha hitande nde gonɗen nde 2023 ɓe mbi kene ɓuura temedde joyyi e capanɗe jeegom milliard e koppereje men CFA ɗum woni ko waɗa investi e taw kay ko laamu ngu waɗi ɗum guila nde Macky Sall jooɗi ɓe limti hen noon gueɗe kewɗe ko wayno ila Touba ngollon lawol ha eni hôpital Matlaboul Fayzeyni jafoɗon e wondude assainissement to banggue e inondation ngaji ha eni hôpital uji ɗi ganduɗa taw ko walla gueɗe balle to banggue social ɓe mbi ko Macky Sall noon arti e ɗeɗon gueɗe foof walla ni artirama ɗum ɗon foof ko yeeso laamu nguɗon Macky Sall banggue réseau d' assainissement o ɗum ɗon to banggue kadi e gueɗe kewɗe ɓe mbi e hitande 2013 nde woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi jafoɗon ɓe mbi ko wonde e 18500 ml de collecteur ɗum ɗon foof ene jeeya hen kadi budget mo ganduɗa kay ko commune ɓenni milliard uji ɗiɗi piccal tati ha joni ari ha e milliard uji joyyi piccal jeenayyi koppereje men CFA ɗum ko hakkude hitande ujunnaje ɗiɗi tan hakkude hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha wiyama hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nogas e tati. Garen e jayde vox populi ɓe garti kay koye to banggue dawrugol ɓe mbi wonde koye alhaali kay disposition ngaji keesi to banggue maire mo Ziguinchor o ɓe mbi ko hunde nde ganduɗa kay Ousmane Sonko e yidde mum e o saaha e so tawi tunnama e kujjikinantoɗo mo hono Juan Branco ɗum noon ko
gueɗe ɗe ganduɗa kay jaydankoɓe gari hen kono kadi goɗɗum koɓe gari ko alhaali tigui e garangal président Macky Sall toon to Touba omo fada toon e ñalawma hande alkamis o kono noon ɓen ɓe ganduɗa ko pro Sonko en ɓe e ndentinama gueɗe kewɗe taw kay yadani e dawrugol no Macky Sall jogori jaɓɓirede e ko way noon foof de ummiri koto banggue e halifa o garen e jayde l'observateur jayde nde groupe Futurs Médias kamɓe kay ɓe garti kadi koye alhaali résolution to banggue politique dawrugol hayni diplomatique jewte ɗe ganduɗa kay ɓe mbi ko Ousmane Sonko e o saaha to banggue nene jaggui dignité mum oɗon leader mo ganduɗa kay ko ex parti mo Pastef ha eni fermeté mum to heddiɗo walla ni mbiyen laamu ngu kañumne nene heddi to heddiɗo en kono noon e o saaha ɓe mbi wonde ene haasi ene wawi wonde ɗum ko ganduɗa woni jewti yewtidde e o saaha ɗum noon ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde l'observateur e hello mabɓe e tati ɓe gartine ni e ko ganduɗa kadi woni nombre walla mbiyen tongode nde ganduɗa kay e taw ko famille ji taweteɗi ɗo en e nder leydi ndi ɓe keɓani ha joni nouvelle aji walla kabaruji ummade e ɓen ɓe ganduɗa kay ko ƴeftuɓe laaɗe ɗe e immigration clandestine ɓe mbi kene wona jeetati famille ha o saaha ngala nouvelle aji gummiɗe e ɓen ɓe ganduɗa kay ko ɗanniɓe e ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani e lawol garen e jayde le quotidien kamɓene ɓe garti koye to banggue dawrugol présidentiel 2024 ɓe mbi ko Ismaïla Madior Fall oɗon de eɗen gandi ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe ñawore ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko kanko kam e o saaha o itti ha laaɓi Ousmane Sonko e ɗiɗon sumgoji ɗum ko hanki nde yaltuno tigui e haalde o holliti wonde Ousmane Sonko kam kañum kam ko faye ɗiɗo sumgoji garoji o itti ɗum hen ha laaɓi kanko noon kujji kinantoɗo Juan Branco ari addude hollirde ɗum ko ganduɗa woni dalillaji ɗum wona haalullaji ɗi ganduɗa kay gonɗiɗi ɗi Pastef noon e o saaha nana habre walla ni holliti laamu ngu e o saaha to banggue cellal ɓandu omo ganduɗa woni e Ousmane Sonko kala ko arimo kam yoɓe gandu ko kamɓe de laamu ngu ndondi ko wona ɗum ko Bougane Gueye kañum kam arti koye banggue goɗɗo ene tawe e nder jayne nde ha joni kañum nene e jillu mum e nder leydi ndi gam heblanade tigui rigui ɗiɗon sumgoji e o saaha kay toon to Koumpentoum wondude e Koungheul Malé Odar Mbambruk e wondude Kaffrine ɓe mbide ko oɗon tourné woni e o saaha garen e jayde le quotidien noon ɓe gari ko toon to Gabon e alhaali kay ko kewno toon ko ɓe mbi ko Ali Bongo régime mum waɗama renversé e o saaha kay heftama taw kay ko mintireɓe kefti ɗum ɓe mbi ko Gabon sans bongo ni trompette ɓe mbi ko waɗani hay dille kay e o saaha noɓe keftiri ɗum ni hay dille goto teskaka hen ɓe mbi ko obiteɗo général Brice Oligui Nguema ko kanko kay waɗa e yeeso ɓen ɓe ganduɗa kay comité de transition ɗum ɗon de woni ko jaydenkoɓe garti toon to Gabon e oɗon coup d'état baɗaɗo toon garen e jayde enquête ɓe jokkide koye kaɗon haala on coup d'état toon to Gabon ɓe mbi ko l'empire mo ganduɗa kay Bongo mo joguino o kay e o saaha fusama ha laaɓi ceer jiye natal ngal tigui haaɓe cuuta on mo ganduɗa woni Brice général Brice ɓe mbi noon ko e o saaha kay présidentiel walla mbiyen to banggue présidentiel gonnoɗo toon to Gabon e o saaha kay foof ittama ha laaɓi momtama ha laaɓi laamu ngu iftiti e gueɗe ɗe e junggo mum garen e coftal ɓalli jayde stade ko ɗon tigui rigui gaynirten ɓe garti kay koye alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe baroɗe leydi kono Sadio Mané e Ismaïla Sarr e wondude e Boulay ɓe mbi ko ɓeɗo tato kay so goni e o attaque contre ɓen ɓe ganduɗa kay ko Algérie en tout cas ko attaque gulɗo diaw o wonata ɗum woni ko jaydenkoɓe garti ɓe garti kay e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kay foof ene tawe hen hayni ɗum ko ganduɗa woni to banggue sélection ɓe mbi wonde e ñande capantati e goho
ɗum ko ganda woni on mo ganda ko Saudi Pro League tonto championnat mo Arabie Saoudite e o saaha ɓe mbi ko Habib Diallo suwa taw wat adapté no fuɗɗiri ni kay ene muusi no haniri ni. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni ko arano en hannde e jayndeji men to banggue ko sifa e kelle gadane. Jayndeji ɗi on paami kañum fof ɗi garti e alhaali garangal Macky Sall toon to Touba ha eni e ko ganduɗa kadi woni ton ko kewi toon to Gabon ha e to banggue dawrugol kadi e Ousmane Sonko e o saaha banggue wawde ɗum jeeyede e sumgoji ɗi e walla ala ɗum ɗo fof jayndeji ndendini e o subaka hande ene hawri e alkamisa capantati goo lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. Joni joni e garen e hellowo ngo. Ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Eɗen gandi e kala saaha eɗen keewi kadi addude toɓɓere e nde mbawten yewtande hen bandiraɓe hay so tawi en junata o sikki ala ɗo kalten ko alhaali ɗum ko ganduɗa woni ko kewi toon to Gabon. Oɗon coup d'état mo ganduɗa kay ɗi coup d'état ji nana ɓeydo tan yaaje e nder continent Afrique mo gonɗen o. Ɗum noon ko hunde ganduɗa ni jogia hen kulhuli no fewi no fewi no fewi no fewi ko ɓoyani ko tan haala toon to Niger ene haale gasani e jii kadi ko kewi Gabon to henna ko ɗum foof e wade noon eɗen gandi kam de toutes les façons ko wiyete coup d'état ko ɗum jeeya kala ko wiyete démocratie kala no wawi siforade noon. Gonga goto foof ene jogui argument ji mum ene mbawi wiide jiyani leydi ndi jiyani koye mumen e leydi ndi, walla leydi ndi ala sécurité, walla leydi ndi no yarini fewani. Ɗum foof ko gandanɗa hoorema ko argument ji, goto foof ɓuuri andude holno wurdude e leydi mum. Kono noon mbiɗa sikki ene woodi voix ji goɗɗi ɗi ganduɗa taw ko jalako mate africain ji mbawa hankadine miijade gueɗe ɗe ganduɗa taw ɗeɗon gueɗe ko joddade yewtide wawa trouver des solutions taw wona wadde ko wiyete coup d'état ji. Coup d'état kam en tout cas fotani ni miijede e nder Afrique hankkadine foti ko gasde par ce que kina wona duuɓi tati kina yona hakke coup d'état ji jeetati yiyama e nder Afrique. Donc ɗum ɗon Afrique vraiment wawa wadde continde ene waɗa sibir tan ko way noon. Ɗum fof e wat noon en jii kam toon to Gabon nde ɗum yani ndene e ɓuuri ko ken kewano yiide ɗum woni ko jiiɗen par ce que leydi Chine walla men dowle Chine en jii ko kamɓe goni premiére yaltude e haalde e alhaali o. Ɗum noon hewano yeede e nder Afrique Chine hono ko wayni waɗa yalta ene haala hen walla ni ha ido haalde. Ɗum noon eɗen paama tan relation ngaji gonɗi hakkude vraiment Chine e toon to Gabon. Donc eɗen mbawi wiide Chine ko premier partenaire commercial mo leydi Gabon. Ɗum saabi kamɓe ɓooƴi ɓe o saaha ko cellal ɓandu o mo ganduɗa woni Ali Bongo Ondimba. Ɗum noon ko hunde ganduɗa kadi woɓɓe réaction ngaji goɗɗi e nder aduna e leyɗele kewɗe goto foof yalti holliti wonde vraiment yiyande mum e alhaali o ko kewi toon to Gabon. En tout cas hewɓe jonnani ɗum ɗon hay goto yonnani ko kewi ko Gabon ko. Jiɗɗen tan haalde ko haala Afrique e o saaha vraiment ɗi coup d'état ji nana ɓurta muusi trop. Yimɓe yo mbattu hen haqqillaji ƴeewen laaɓi goɗɗi taw wona wadde coup d'état. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni ko gaddanoɗen bandiraɓe ha ñana wonde so hawre welede Allah. To caméra to ko Djiby Dieng, to montage ko Ali Fall, ɗo e micro ko musidɗo moon Adama Diop. Allah jarama, on jarama.